debbo jooɗo ari fayam salminimi koni ko o debbo yooɗi mi meeɗa yiide debbo baaɗo ni yodde ɓe jetti gallo baafal ngal fewnira ko kanŋe baafal ngal ene ɗelka e dow baafal he ene waɗi bindi ɗi ɗefi waari comme no lampaji ni kadi bindi ɗi kadi ko or ɗi bindira haɗi ɗefi waari comme no lampaji ni kadi haɗi ɗelka holko winda ɗon banda men winda ɗon ko ɗo re woni nokku guura heeɗo belama ha abada banda men winda dow baafal ɗo ko ɗo re woni nokku guurateɗo belama ha abada la tabba jere tekkere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on beltanama mbiya mbar jaam Allah wone moon joni ko sehel moon guiɗo moon jawande moon usarsi wari kadi weltinde pittal no wono wadde kala saaha mbaɗa men gaari jokirande histoire moon histoire men daarol men o puɗɗiɗen ñandene en jeehino ha jeenaba gayni Saré Moum e nder hen kanko lamɗo woni Haruna Rasidu huccire Amina o namdimo ɗum holko waɗi endu mum ndu ene waɗi gañande celluɗi holko waɗi endu mum ndu e waɗi diddiɗi e nder hen nde o namdi Amina nde Amina ƴetti konngol Sara yehino ha ɗon dari wi ha wiyata jokirano binte e lamɗo waɗen banda men keɗoɗen Amina ne haalanen Saré Moum kono noon ko ari ɗum mbaɗe like vidéo no goɗon waɗi ni mbaɗe like vidéo kadi kala mon mo waɗano abonné yo waɗ abonné saabu mi haali noon daari keddiɗi ɓuuri welde daari mo kalan mon ɗi foof ɓuuri wadde fayida daari mo kalna mon ɗi foof kadi gollo Daarol keɗoɗen ngol no feewi kettini noon saabu ko Daarol belgol Daarol balgol fayida waɗe noon banda men kala mon mo waɗano abonné yo waɗ abonné kadi woto jejjire wadde partager vidéo pour yimɓe heewa mbawɗum naftorade banda men woto jejjiren noon Sara hokkanoma balle 15 ɗe cuwatimmo rew ha jon ko hen gonɗen joni noon banda men keɗoɗen Sara ne haalani hen Daarol Amina ngol e nder banda men nde yano ha jammo ari Sara e lamɗo lelo yima binde kadi lelima to wowno lelade nde yano ha wendo ko binta ari findini Sara o wi Sara monam sa ɗanayi ar haala min Daarol Amina ngol min ganda holko waɗi endu mo ndu ne waɗi gañade celluɗi holko waɗi endu mo ndu ne waɗi diddiɗi e nder en banda men Sara ummima o namdima lamɗo wi aha kay yo haal banda men Sara fuɗɗima Sara wi e nder hende Haruna Rasidu namdi Amina holko waɗi endu mum ndu ene waɗi diddiɗi holko waɗi endu mum ndu ene waɗi gañade celluɗi e nder hen Amina ƴetti konngol Amina huccire Haruna Rasidu o wi amirul muminina ɗo julɓe jiɗɗo miskineɓe pour wasde reftude ko jeenaba haali ko mi fuɗɗonoma tan guila mino e Safi e nenam min geggi min e Safi e nenam min geggi e gaɗini min gone gallamen min goni ɗon fodde hitande hamin gonde e nenam waɗi ñalawma goto gorko goto ari ɗon wini yiɗi resdemi gorko ko gorko tedduɗo kadi gorko ko galo nde tawno jawdi mo bammo joguino ndi fof ko kanko roni ɗum bammo ko kanko goto joguino e nder hen kadi no roni jawdi ne heewi no feewi o are nenam o namdi ɗum junggam e nder hen noon nenam hokki hankadi ni mi yehimo hurtoyima kono noon ndeysan min ɓoydani no feewi ko hitande adinde tan min gondi kanko o rutte jomiho ndeysan kanko ruttima jomiho joni noon kala ko joguino foof ko min ronti ɗum jawdi mo joguino ndi foof mi ronti ɗum hankadi ni wonte junggam te jawdi ndi ko noon wayi hewde jawdi ndi so feccama pecce 4 hen feccere wotere mbeɗa wawi wurdude hen duuɓi 100 taw mi gaynani ɗum ala ko haali ko heddi ko hankadi ni mi roni jawdi ndi foof on saaha noon jooɗima ha eddam timmi nde eddam timmi noon on saaha jaltumi nde noon jaami kettoymi comci nogas comcol hen foof jiida e gongol ngol comcol hen foof mo darɗa foof mbiya ɓuuri yodde gongol ngol hankadi ni kettumi ɗiɗon comci mbimi ɗiɗo comci ko kanji kutortomi ko kanji ɓornotomi hankadi bana men ñande foof mi ɓornoto oɗo tan janggo mi ɓorta mi ɓorno goɗɗo noon tan hankadi ni noon gonirmi ha hitande nde timmi mbeɗa woniri noon mbeɗa wuuri ɗam noon gurnam mbeɗa jogui mbinde neɓam ene toppiro am kala ko jinmi kay nan ɗon kala ko cohlumi kay nan ɗon hay dara mi mankira nde ha waɗi ñalawma goto
mamiraɗo goto ari hongi damal gallam ngal o ari hongi damal ngal bindaneɓam ɓe woodi jaaɗo udditoyi haalde mo arte yam wi kam woni mamiraɗo goto gonɗo damal ɗo wi ene yiiɗi yiidemi ene yiiɗi haaldude am e nder hen noon mbimi joɓe nannu mamiraɗo ɓe nanni mamiraɗo nde ari nde tan juusi wone jaggude koyɗam ɗe e wone wiidemi debbo tedduɗo ma jaafoɗade ko garmi ɗo taw mi tintinanima ko mbiɗa andi kay ko ponnoɗo tintindema beele mi wawa nadde galle ma he kono noon ko jikke yakare joguimi ma nde tan saabi mi tintinanima gardumi ni henne debbo tedduɗo ko koyɗe jaam tan adduno kam ɗo henne mbin ɓe jogui tañiraguelam ko jogori hurtade hande te minen min ganda ɗo hen yimɓe no feewi komin hoɓɓe e ngoɗo wuuro joni noon ɓayde noon komin hoɓɓe min jila yaade minen tan ngallo degal waɗe hankkadine ɓe jagguiri min minen min ngala yimɓe min ngala bandiraɓe ɓe jawo min ɓe kufro min joni noon ɗum saabi garme ma mi darta ballal ma beele gara duusa min jaaɗa e amen ha tañiraguelam guel hurto beele ɓe mbasa yawade min mbeɗa andi so tawi ɓe jiima e amen maɓe teddin min kam saabu an jiiɗon foof ene andi ka neɗɗo tedduɗo maɓe guittan min gueɗal kam ɓe mbasa jagguirde min hoɓɓe mo ganduɗa haɗo hene mo ganduɗa hay goto mo ngala bandiraɓe joni noon min jiiɗi tan ko gara duusa min ɗofta min so wona ɗum minen de min gande koya men maɓe jaw min maɓe mbi ɓeɗo ko wasɓe ganda ɗo hay goto ngala bandiraɓe ko hoɓɓe haɓe mbawi ni hayrude dewgal ngal ɗum ɗon nene hulɓinimi ɗum saabi garme ma mbeɗa ñaguma kadi debbo tedduɗo so tawi a salima ɗum so tawi a salima waɗade min ɗum fam minen min jaaki min ganda fof min kuccit te ɗum ɗon ma wone amen loro no feewi min ñaguimama ar dus min ɗofta amen beele mbasa yawade min beele ɓe ganda komin yimɓe tedduɓe hamin jogui kadi bandiraɓe e wuuro he e nder en bande men kanko mamiraɗo nde wino nde tan ganda hoore ma o wone woyde bande men mamiraɗo o wini Amina o wone woyde ndeysan Amina wi kanko mamiraɗo no haaldiri ni eno jiirumomi han woyni jurmimomi no feewi mbimomi mamoyam bandam momtu goɗɗi ma so tawi tan jiɗɗa ko yomi ar mi duusa on ɗum watta caɗele mam ar mi duusa on haalanam holto galle mo fof mi yaado heetiri mi heblo on saaha mi ara mi tawa on toon haalanam tan holto gallo heetiri on saaha mi heblo seede mi fewniro so pari mi ara mi tawa on toon e nderen banda men nde mbimi noon nde kanko mamiraɗo ndeysan o welti no feewi o wi kam yo Allah yewe moƴƴere kono e weltini fittandam ndu ni no beltinirɗa fittandam ndu ni yo Allah weltinir noon fittandu ma e nderen banda men kanko mamiraɗo o duuni kam haw haljiri o wi kam jarani kadi yahade tampino e hoore ma faade ha kihiire min mam artuɗo hen ko min notama ha oɗon galle so wona ɗum aɗa wawi yaade laabi he aɗa namdo ɗum kadi wontema tampere aɗa wawi lelde yitude gallo kihiire mami artuɗo hen mi nawma ha galle to bana mamiraɗo wi ma artu ɗon kihiire no Amina ha galle to e nder hen noon mamiraɗo o salmini Amina o waynima Amina o wi Amina jarama ha kihiire ma artu ɗon e nder hen bana men kanko mamiraɗo o yeehi o acci ɗon Amina wi nde mamiraɗo yeehi nde on saaha duttimi suudam darmi wutte ɓurɗo weldemi e wutteji he wutteji ɗi fof ene jooɗi kono won wutte tan ɓurɗo weldemi hen jaltinmi oɗon wutte ɓornimi ɗum ƴewmi cakka yotka e cakkajam he cakka ha ka fewnira ha or ka fewnira ha kanŋe ka fewnira ha jama kono ko cakka yotka cakka watka fayida hankkadini mbanmi ɗum e dandam ƴettumi ɗon kadi jawe e pegge e kohrone ɓornimi ɗum jawe ɗe e pegge ɗe e kohrone ɗe kanje fof ko jamaɗe pewnira hayso tawi mbeɗa woɗɗuma sa daari kam jiira ko jawe ɗe e kohrone ɗe e pegge ɗe ena ɗelka Allah e jama o lerde e nder hen hankkadini pewnirimi ha feewi ñantimi ha yooɗi mbeɗa sabbi ha mamiraɗo ara mi ɓorni wutte joɗɗo mi ƴeewi cakka yotka mi waɗi kohrone joɗɗe mi waɗi jawe joɗɗe mi waɗi pegge joɗɗe pour tan ganduɗa hoorema tawtoyde mamiraɗo e ko wi ko hankkadini mbeɗa sabbi ha mamiraɗo ara e nder hen banda men nde yano ha heeri mamiraɗo ari nde mamiraɗo ari nde o salminimi kadi o wi kadi hamo juso hamo jagga koyɗam ɗe mbimomi ala jarani komo juso yo ummo e nder hen noon o ummi o wi kam debbo tedduɗo kamɓe fof haɓen jooɗi aɓe paadi en ko enen tan ɓe paari joni noon so tawi a paari mi ari mbeɗa holluma lawol
bana men kanko mamiraɗo o wi Amina hankadini kam fo aɓen jooɗi ha pariɓi ko kamɓe tan ɓe pari so tawi Amina pari o ari hamo holla ɗum lawol e nder en noon banda men Amina wi yo fat seeɗe Amina yamiri bindane mum ɓe fof yo ƴeew comci joɗɗi baɗɗi fayida ñanto ha feewa gara duusaɓe e nder en banda men bindaneɓe Amina ɓe ñanti ha yooɗi mbaɗi ñantule joɗɗe on saaha ɓe ƴetti lawol ɓe jeehi mamiraɗo heedi yeeso Amina rewi hen bindaneɓe ndewi hen kamɓe fof haɓe ñanti ha yooɗi agadi banamen ɓe jeehi ha juuri ɓe gari ɗon e lawol ngol ene fitta ha laaɓi kadi lawol ngol kadi ene roosa pour so yimɓe jaɓɓi hen woto punnidi ummade agadi ɓe ndewe ngol ɗon lawol ɓe jeehi ha ɓooyi ɓe gari ɗon e galle jooɗo galle pewnaɗo ha feewi ɓe jetti gallo bafal ngal fewnira ko kanŋe bafal ngal ene ɗelka e dow bafal he ene waɗi bindi ɗi ɗi ɗefi waade comme no lampaji ni kadi bindi ɗi kadi ko or ɗi bindira haɗi ɗefi waade comme no lampaji ni kadi haɗi ɗelka holko winda ɗon banda men winda ɗon ko ɗo re woni nokku guura heeɗo belama ha abada banda men winda dow bafal ɗo ko ɗo re woni nokku guurateɗo belama ha abada ngaren banda men on saaha mamiraɗo hongi bafal ngal de mamiraɗo hongi bafal ngal nde woodi guddiɗɗo ɓe naari Amina wi min naate galle he min jeehi ha ɓooyi min gari ɗon e sal jaaƴo pewnaɗo ha feewi nde min jetti salo nde debbo jooɗo ari fayam salminimi koni ko o debbo yooɗi mi meeɗa yiide debbo baɗo ni yodde debbo ene laftugol mo meeɗa yiide mi meeɗa yiide jonnam baɗam ni o yetti tan o salminimi o wi kam debbo tedduɗo bisimilla ma ar jooɗo ga enne angadin banda men o bismimami ɗon e 16 o ko jamdi o fewnira kono noon koyɗe ɗe ko jama pewnira koyɗe 16 o ɗe ko jama pewnira o wi kam yomi jooɗo oɗon 16 jooɗimi oɗon 16 uji ɗiɗi goɗɗi ne gonno ɗon kanko debbo o jooɗi ɗon e 16 goto heddi 16 goto angadini o wi kam debbo tedduɗo noddireɗa ɗo ende kada tawtere yangue kono noon fam yangue mo cikkuɗa nde wona nguen yangue banda men kanko oɗon debbo o wi Amina noddirɗa ɗo ende kada tawtere yangue kono noon yangue mo cikkuɗa ngue wona ngueɗon yangue e nder hen noon kanko debbo o wi Amina min mbeɗa jogui monam gorko monam tedduɗo joɗɗo jontaɗo kadi mowniraɗo pindo joom hakkille no feewi ko nanɗo haala ma ne haale o nani yimɓeɓe ne jangto jonnam ma yimɓeɓe ne jangto teddugal ma o yidma o horsinma o yiɗi resdema o nan haala ma o nani no mbaɗa yode ni o yiɗi resdema ko gonga ka debbo tedduɗo ka debbo guitanaɗo gueɗal kono fam minenne kadi min pamɗani wuuro he minenne kadi amin teddina e wuuro he amin guittana gueɗal joni noon ala foof ko ñaguimami so wona ya jaab o resma saabu so tawi a salima ma tampinmo no feewi nde tawno o yiɗima yidde mo meeɗa yidde debbo so tawi a salima tan ma tampinmo joni noon ko min ñaguima ya jaab o resma e nderen banda men nde debbo haalduma haaljiri Amina wi min to gommiɗo mi naji min guil joom gallam sanki hurtade arane hakkillam kadi min addimi ɗo ene ko tawterede yangue oɗo ne haalanemi wonde monum ne yiɗimi joni ko min jogori wontude joom yangue agiri min to gommiɗo mi jiiɓima kadi o ñaguimam kadi woto mi sala yomi jaab ɗum muuseyam no feewi metteyam no feewi kono noon kadi mi wawa salanade ɗam ɗon jonnam o debbo no wayi yodde ni o debbo no wayi welde haala ni mi wawa salanademo on saaha noon dillinmi hoore mi wiyanimo mi wiyanimo ala kono noon mi dillini hoore kanko noon o jaggi mi jaaɓi on saaha o foɓɓi kelle nde o foɓɓi kelle nde tan gorko goto jooɗo yaltiɗon e suudu gorko o ne yooɗi jonnam mi meeɗa yiide kadi gorko o ene ñanti ñantugal mumi meeɗa yiide koni ko o gorko yooɗi koni ko o gorko kadi yooɗi ñantugal machallah hagadi gorko o yalte suudu he o ari tan o faye amen o yetti tan o salminimi o jooɗi saram ɗo agadini o jooɗi saram ɗo hamo yewtide yam banda men oɗo gorko koni ko o gorko jogui hakkille koni ko o gorko fini ko yewtite am ko so tawi a wona gorko joom hakkille a wawa yewtude ɗeɗo gueɗe
gorko ne fini gorko ne ƴoƴi kadi jonnamo kam mi meeɗa yiide gorko baɗo ni yodde angani min keɓi ɗon amin jewra amin jala amin belti kanko miñiraɗo debbo nde o yimin amin jewra amin jala wande amin belti tan kadi o foɓɓi kelle gongol nde foɓɓi kelle gongol nde gorko goto yalti ɗo ne suudu ene waɗi waare gorko o ene waɗi sabodor ene arde yimɓe nayo woɓɓe gorko ari ene waɗi waare ene waɗi sabodor ene waɗi comci timmuɗi ene arde yimɓe nayo woɓɓe ɓen addi ɗumen ko humde dewgal ngal bande men kan gorko garɗo ene waɗi sabodor ene waɗi comci timmuɗo ene waɗi waare o on addimo ko humde dewgal ngal nayo mo ardi ɓe ko ɓen goni seedeji agani bande men ɓe jettima ɓe darima kan gorko jiɗɗo resdemi o wi kam so tawi a jaɓi mbeɗa resma wonko jimmi haalandema sabu min won gueɗe mi yiiɗa ɗum ko adi foof mi yiiɗa ɓonoɗa comci bolle puyɗe jimmi ko ɓonoɗa comci timmuɗi mbaɗa ibaduji ha yeeso ma ngo suddo hay sen yalta hen taw ko seede sabu min mi yiiɗa gorko goɗɗo yiima mi yiiɗa gorko goɗɗo yiima mi yiiɗa gorko goɗɗo anda no mbaɗa joni noon so tawi mi resima waɗ feere foof ɓornoɗa comci timmuɗi ɓornoɗa comci pewɗi yeeso ma ngo kadi cudda ɗum taw worɓeɓe mbawa yiidama so ɗum ɓenni kadi mi yiiɗa kalda e gorko goɗɗo ko wona min ɗeɗo gueɗe ɗiɗi namdimami mi yiiɗa mbaɗa comci to hoosi ha gorko jiiɗomo foof en anda holno mbaɗa kadi mi yiiɗa kalda e gorko goɗɗo ko wona min so tawi a wawi waɗandemi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi fam kala ko mbawɗa sohlude e aduna min mami waɗane ɗum kala kene weltinma min mami waɗane ɗum bande men kanko gorko o wi Amina o yiiɗa gorko goɗɗo yiyamo kadi o yiiɗa kadi Amina haalde gorko goɗɗo ko wona kanko e nderen bande men kamɓe arnoɓe humde ɓe kumi dewgal ngal hankkadi ni Amina debbo garnoɗo tawterede yangue wonti joom yangue bande men Amina hurtima Amina wi on saaha mi hurtima mi wone galle he mbeɗa wuuri gurnam belɗam mbeɗa wurde joom gallam gurnam belɗam nde yeehi ha lebbi ɗiɗi pawi hen on saaha cohlumi jawe kese mbimi jawam ɗe hankkadin ɗe kiɗɗi alay saago mi sooda jawe kese kalɗumi joom gallam mbaynimomi mbimomi mbe yiiɗi yaltude mi yaha jeere mi sooda jawe kese so paari mi arta on saaha o jaaɓi yomi yaha o jaaɓi hankkadi no hokki kam yamirore jaami ƴeewomi mamiraɗo garnoɗo ha noddi wi tanumen hurto o jaami ƴeewomomi mbimomi mbe yiiɗi yaade jeere jinnomi ko ɗoftami e nder hen noon ƴettumi ɗon bindaneɓam rewɓe ɗiɗo e mamiraɗo min jeehi min payi jeere min payi jeere nde min jeehi hamin jetti jeere nde kanko mamiraɗo o wi kam Amina ɓayderen ko jawe joɗɗe jiɗɗa jawe badde fayida jarani kede jirlo e jeere he ar jehen ga en won jeeyowo goto mo gandumi ga amo jogui kala façon jawo kadi jawe mo joguiɗe ko kanko tan joguiɗo e jeere he kadi ko jawe joɗɗe badde fayida mbeɗen so jeehi toon ma yi toon jawe mo jiɗɗa ɗe e nder bande men kanko mamiraɗo wi noon de Amina wi hankkadi ni ndewmemo min jeehi nder bande men min jeehi hamin jetti oɗon gorko jeeyowo mbimi mamiraɗo yo wi jeeyowo yo yaltin jawe mo joguiɗe o adda ga en min daara so mbeɗa yi hen jawe mo jiɗmi nde mbimi noon mamiraɗo wi kam i an haalan hoorema aɗa ari kay haalan hoorema tan mbi mamiraɗo ala min joom gallam ko haɗimi haaldude gorko goɗɗo ko wona kañum wadden noon wiyanammo yo addu jawe mo joguiɗe mi daara on saaha noon mamiraɗo wi gorko yo yaltin jawe mo joguiɗe o adda ɓe daara kan gorko o yaltini jawe joɗɗe jawe badɗe fayida o addi o fawi yeeso Amina ɗo Amina daari ha yi hen jawe mo yiɗi ɗe Amina ƴetti jawe ɗe nde o ƴetti jawe ɗe nde o wi mamiraɗo yo namdonomo kadi jawe ɗe no foti jara o wi mamiraɗo yo wi jeeyowo no foti jawe ɗe jara mamiraɗo namdi jeeyowo no foti jawe ɗe jara jeeyowo wi mamiraɗo wimo ɗeɗo jawe mi yeyatamo ɗum kalis mi yeyatamo ɗum kange mi yeyatamo ɗum or mi yeyatamo ɗum jama mbeɗa wawi hokkudemo o nowa kono noon so jaaɓi hokkudemi mi ɓuusomo bande men kanko jeeyowo o wi o yeyata Amina jawe ɗe kalis o yeyatamo kange o yeyatamo or o yeyatamo jama han wawi hokkude Amina nowa jawe ɗe kono noon so tawi Amina jaaɓi o ɓuuso ɗum bande men jeeyowo niwi
e nder en noon bande men e jeewo wi noon de Amina wi mamiraɗo wimo o boni needi so tawi ko bandi wona min o hollata bandiyagal mo ngal nder bande men de Amina wi noon mamiraɗo wi Amina nan ɗum holko woni waddani abugo ma tan o ɓuuso hen hokkuma abugo ma o ɓuuso hen so fari yimɓe jaaha keɓa ko jiɗɗa ko ɗum kay hay hunde wona hen bande men mamiraɗo wi Amina yo wonni abugo mum tan hokkamo o ɓuuso ɗum so fari ƴetta jawe ɗe yah e nder en noon bande men Amina wi jawe ɗe mbeɗe yiɗiɗi no feewi mi yiɗi hebde jawe ɗe jammi ko mamiraɗo wi ko jammi ittude ibada mo kanko gorko o ɓuuso kam e abugo on saha noon gittumi ibada mo ha laaɓi ceerno ha abugam ngo yalti mbeɗmomi abugo ngo pour o ɓuuso o ari o yetti kam o ɓuusi kam kono bande men de ɓuusi kam de o haaɗani ɗon mi anda o meeɗa yiide jonnam mbaɗam ni mi anda o meeɗa ɓuusade debbo konde o ɓuusi am de o ɓuusi haw gatimi de o gatimi de ƴiƴam yuppi bande men Amina wi gorko woni jeeyo ɓuusimomo ha gatimu ha ƴiƴam ɗam yuppi bande men kanko jeeyo o ɓuusima Amina haw gati ɗum e abugo ƴiƴam nena rufa bande men Amina gañima ƴiƴam nena rufa bande men ko Sara haalanno binde Daarol ngol lamɗo ne heeɗi o wi binde hankkadi nde weeti koɗo tan kaɗami ha janggo mi ara mi jokkira noon saabu hande a leeli findindemi waɗeno koɗo tan kaɗami ha janggo enen kadi bande men koɗo katen ha saaha goɗi mi gari mi jokkiran bandiraɓe kono so tawi oɗon belte Daarol he mbaɗe like e vidéo o tawi tan oɗon belti hen mbaɗe like e vidéo o kadi kala e mom mo waɗano abonné yo waɗa abonné mi haali noon ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida kadi ko heddi ko ɓuuri yurminade waɗeno mbaɗe abonné son mbaɗano abonné kadi woto jejjite wadde partagé vidéo o ɓuuri yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade kolle ɗum mo takki ɗon kalneɓe daadi ɗi beele kamɓene kadi mbawa ɗum naftorade waɗen bande men ha saaha goɗo inchallah yimi gari yimi jokkiran bandiraɓe on mbiyama to gonɗon eno gonirɗon yo moƴƴere Allah wone moon la tabba jere tekkere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha maydi mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka